Lume ada yonan kam. Wallaru. Laru. No di ha berni do suudi pat be do nyoba suudi do suudi. Kam fama. Hala dono da yoni amna. Mi wi ma do étage maison étage technologie on himbe technique on himbe numen do warata do. To dere no kawti nyibi dum. Dera? Dera no kawti nyibi. Dera ujunere temere jeedidi e sappan jeedidi on hawri be nyibi sare do sare na do biya man do. Ujunere temere sappan jeedidi. Amma dere dudi. Woro wali siwuti a yonam hala badde junere. Dere dudi a berni do. Birni ka pat aminen dera enon ha birni man. Dere kam dudi a do. Ana dere ujunere sappan no. Wa malim ko. Dere kam na dudi. Maje fi yaro mai do sati. Ana be domina position de balbo. Kadi Musa wari haɗo o neeɓi ko ndiyam a waddinayi mo yawduna min jiɗiɗi nka wa ko waɗi debbo ma haɗo wola hara mo jala banniɗo oɗo jalama ni oɗo lahara mi ganane o jala o lahara mo jala anda ko oɗo jala ha wara mi ema mo kadi hore ko waɗi aɗo lara Musa aɗo jala Anga lara o nandi busuru aminna o nandi ɗume busuru be wakkude mako ɗo ni non busuru amina way Amadou ma o laaka maru jala way be wakkude mako
no ne debbo maro la ka maro jora a ta hadugo mo to bani ma min mi dilli on ka wadu mu yalle way wadu mu yalle jallabdo joru kadi saba kam amma ko yari no ko ba na mati do kam amari mo o mariam buba debbo ma mariam ko de amari mo alara bubi war jodi avakkude mako na minon ni to bubi jodi avakkude bunsura mi do mara kadi do haka ya woni na hure mi hoti ma da jotta musa daru lewai to na yi jotta ube no do dilla woni mako mi laru bubi ha wakkude mako amma do bu gonga ba ala da bole do je mi lari to ne mako do holliyam bunsuru ma do direct ande kan nayi mi fewai ade ka kay afewai o redi guru ala ba aje hande ka yetti gonga ka fakkude be nandi bunsuru ba ba mo dibo hewa ba mo boyo hewa ba mo boyo ba mo hewa ay no way rotiri wallahi no way rotiri ko warti mi nani habara warti mi heɓay mi yima nde gotel mi laari ma jumɓare mi heɓay mi laari ma banni to Modibo bana mi yecci ma téléphone ɗo da ala debbo am ɗo mi yiɗi jangnamo ayya banni na wallahi gam nayi dada sare sannu yewa nayi aɗa sati sannu yewa iseko gam juulugo kam ko andi Modibo ayya kai miɗo andi min kam miɗo andi pat a voɗi ɗo kam farillaji julde kam noyi nogas e joetati nden sunnaji sappa e joetati e joyi min kam mi andi kuje pat ɗo kaɓɓe farillaji janaba bo noyi ala janaba bo janaba ma miɗo andi a wasa ndiyam giwoɗa ko bon diwa nder maayo ngaɗa ko yinako ɗo ka fakat mi faami on ji on teeri ɗo yeeso ɗo bo fayinta on dayan ɓikkon banni dole on bo andugo iraɗa bana giwam janaba en ɗo banni nda kanjuman ɗo bo na laari no wiɗo kana ndikka yimɓe fuɗɗa jangirde ga jotta banni joni kam ta yiɗi mi janga sai gaddanta zi tum kana no mi jangata tayi gorko ba on hokkatama zi kay ɗo kam wala ko ɗume jus ɗumen noyno a wiyata liman Modibo waddinama jus na tum miɗo sodinama jus ha sare frigo ɗo min tan miɗo heewi be jus on do zi Modibo min kam mi yiɗi to waddinta zi taw meta wara ɗo wiyano janginayam ko yiɗi jangin ko am ɗumen mi faami boɗi ɗo kam buba ndikka en yiida ɓen waɗa dabare haala jangirde man ɓuran en yaya sina yowa ok wala aybe Modibo to buba nam min dabare nde a yiɗi a waɗa ɗo dabare vonde amma minka kon wasate ɗaɓɓutu goɗɗo feere on heɓa janginamo ngam mi tawi min ka ɗum saɗanya ko waɗi Modibo kai debbo ma mi laari ɗo mi laari o de'itay na o de'itay bo tan o yiɗa jangirde man fu a yi heɓa andal ɗo no va'i ɗo
sai kuje man ɗe hawrana on yiide jangirde man sai wona to wona be janginowo bo ɗo de'iti amma alama no mi laari hakkilo mako de'itay ɗo mi wawata to lawbo andi min ka kon wasata to nanon bo an a yaha a janga a warta wara jangina mo ko bo a ɗaɓɓita goɗɗo feere mi fotai mi jangina nder saare ma ɓawo ma ala ko ɗum mi nani Modibbo banni non yetti jorruɓe warugo mi laara ko Allah watta to mi yettima Buba min ka dikka mi yawa mi dilla yo wayi seko yo wayi seko Ase, the baby. Ase ɗum ɗi magaji Wurai ko waddi ma wuro ɗo min kam bo ɗo mi ɓangi an mi ƴamata ko waddima berni haba mi ka ɗiyam mi ha kauye mi ka tum ha wuro ɗo mi woni on to ngala wutira yiyata ɗo mi yo doggatam dilla kauye ay suudu gorko am dayaki suudu je juuti ɗo ton haɗo sare haɗo ɗo kay ɗo kana dikkani ha gal ton e laratema kuje ay ronangal ton en dilla tan andi a ɓi magaji an kam bo dole mi holluma suudu gorko en dilla ɓi magaji ala andina waɗogo maɗo seniya wallahi andi ɗumena mi yiya fooɗayno taba mi wiya mi foodi gorko e ma yi suudu ma juutu ko nan haɗo ɗo amma na kuje mi yiya ba kuje valable bo nan to en jaale kai sare ma on nastu jaɓɓama jaɓɓama jooɗa to Allah ɗo suudu ma on Wurai suudu to jooɗa eɗen bo wi ala demen bukkaji joni an ɗo suudu ma ɗum suudu ka e suudu ka foodi to ha mi addama zi wurana zi ɗon doggu addama zi andina ɗoga plasma ɗoga ko businessman minimum man 200 ko ɗo ka waddan ko jayru waake ha suudu ɗo andi a berni ɗo zi kam bana ndiyam Allah andi ka gorko aɗa nannama belɗum Wurai saare gorko am ɗo zi bana ndiyam mi wima zero andi bo zi nawɗum on dey to maɓɓitu ɗum na andi o ekkitini a maɓɓitugo ani a wawi jota kam mi wawi mi yino ɗo bana kay Wurai ɗo ha gueto en hattoro min ɗo yara ɗum tum nala roɓe maɓɓitinana yargo on woni andi a saare gorko am ɗo zi bana ndiyam mi wima nde a yiɗi a yarata a foti a yara fajiri jemma nde a yiɗi pat yara yiwa amma gorko ma jogi ma bo kayna ɗelkira bo mi gara nde mbima to kana heɓtayma sam ko waynima laddira ɗo furɗi on noon andi a kawye kan goɗɗo furɗay Allah anami rewna ma se bebi ɗona
Mi nana via the baby, boy. The baby no te for the puri bon. Abo yo the baby. Right? Obo mo jon wari jodi ni am do koral banido. Do bi magaji anda mo na. Bi magaji? Je afi do foda tabaha kawe mon ha ekiti do. Do million gram. To salamu alaikum jamaje wondaɓe birnuwal Douala to aɗon mari ɓangal uwar gida shaba yana miki rawa uwar gida shaba yana miki rawa uwar gida anniversaire ko bo indere on yiɗi bo film laaɓa image mon wona professionnel on foti on ƴewna amin Team Family Events to on yiɗi ko malla biye ɓangal ko biye inderi ko bo biye anniversaire fu on foti on ƴewna min ha numéro ji banani